leñol yimɓe leñol yoɓe ɓe jeera min koye moon jeeyani ko min tan woni min wona hay goto wona min wona kamɓe kamen ɓe gona min kaw mi ɗuminima ɗum ɗon mi ɗuminima kono mi ɗuminini oso mi ɗuminima ɗum ɗon ɗuminina ɓe ɗuminina nden ɗum ɗon enen fof ɗumininen a ɗuminintaki ɗuminintama mi ɗumininanimo ni ɗuminin nen mi ɗumininma ha kaw mi namdoma kaw ƴew sa ƴetti ndiɗon damdi ndiɗo e ndiɗon jawdi e ndiɗo guwoyren yeehe busgo ha ƴew kaw ka ɗum ɗo on harana nen sa ƴetti ndiɗon damdi ndi e ndiɗon jawdi e guwoyri ndiɗon yeehe busgo en yaha an woni ɗum ɗo mbiyani yaha min de mbimi sa ƴetti ndiɗon damdi ndi a wadde ndiɗon jawdi e ndiɗo guure mbuusi oɗo gani ko mbimi sa dépend ala no wayrani haɓɓone worso alhamdulillah woyyo hande de Silla ko guirtoraɗo kadi korom Silla baɗo fo jagga ɓinguel muɗum hande kay o findani elle monima renaissance Silla Silla ko hande o laawi noon kaw ndeno de o sellani no fewi Silla kaw wona mi ɗumini joni garmi ɗuminimɓe kamɓe fof mbinma ɗuminino ɓe ɗum ɗon hay goto mabɓe ɗumininani ɗum ɗon mi ɗumininma ɗum ɗon ɗumninɗa ɗum ɗon eyyi holɗum mi namdoma eyyi joni kaw sa ƴetti ndiɗon damde ndiɗo damdi ɗo a yani gallaɗi eyyi e ndiɗon jawdi a yan laaciki eyyi e guwoyri ndiɗo guwoyri ɗo a yan rendu eyyi joni kañittaten yeehe mbuuso hol yon mbuusa mo joguimo aɗa ɓori o way baɗa ɓeydimo buuñitade wawi kaw piramo kaw tuɗo ande aɗa yaara fiya kam pira kama ma yaaka pira kama ma fiya kam kaw ƴew ay ndiɗon damde e ndiɗon jawdi e guwoyri ndiɗo ko sa dépend ina haɓɓone worso ala no wayra la ilaha illallah la ilaha illallah baɗam bokkiti ay baɗam bokkiti wayi la ilaha illallah Baba galle kam woni koye wayde walla woni koye beyti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Baba galle naam gonɗa koye wayde walla gonɗa koye beyti annene a wawa heɓtinde goyowo e beyto gonɗa koye beyti eyyi ene gila samano samde dow ma sabu mettidani farma min somi woyi miɗo foti woyde boom ɗi ko goyata dañɗa koɗo woya faama gilla sumpude subaka tottumami dépense keɓɗa e nder wuuro he hen galle fof jiiɗa tata mbatta ɗum en nayi ha oɗo heeɗo gara wiya mama galle ganduɗa koye woyde wallahi min kay mbiɗo foti woyde hokko woni dépense temedɗi taw leɗɗe a yaw temedɗiɗi onon bandiraɓe temedɗiɗi ne wawi wonde dépense temedɗiɗi gacciruɗa hen gottoɗa hen kirtuɗa hen baba galle somi yahade wuuro he noon mbammiɗa koyengel ɗa guertogel en ñamata hen jarata wala ɗa ɗum galle bamma to ndesmami ɗo tawmi bamma tottirta ko temedere kadi yumma duggoya artira weccet temedere Allah no seedi min de tawɗami galle babam de sa tawɗa wuura men ne totte galle men totte dépense temedere baba galle a yiyata kam saga jiiɗa kam tawɗa ko mbeɗa ñaman aram yaraham la ilaha illallah ana hersota ande ƴaman mami aɗa yoori aɗa wi konkunugel mami waɗi coɓon hay jalda wawa hande noon gallam no weeli nani gaɓule gari a wayno gufɗo limon ni a wawi wadde 72 heures morma ay mo gaɓɓol mum waɗi cooɓe
foɗodirtaki min e ƴewata kam nde tawɗa kam ko mbeɗa foɗodiri e goppum ɓe ndew mema an eyyi an maçonŋeɓe ɓolɓe taw minen poɗodirma ɓolɓe garmi keftume juuɗe mumen so mi anduno no hande mi rewa e maçonŋeɓe he saban ko nan mema ko caɗele gacce ɓeɗe nimi e jotnam a hersata ɗum mbawɗa ɗum mbawɗa mawɗo gorko kellifaɗo mernade hakkude gale tan ne waɗa wej mi meeɗa yiide mbaɗo ni wej ayi tomo janoymo jimi lowre wotere ngaari mawni nana jooɗi hakkude lowre nagge yeehi oroyi addi huuɗo wi ngaari ñamen ngaari wi mi ñamani hol biɗiya oroyi hol biɗiya dippalal ngal haade lowre mi ñamani huuɗo ko nagge nge wi min oroyi min dippalal a ñamata huuɗo ko min oroyi min dippalal ngaari ndi ɗon e nagge nge e lowre nde pundiroyi ha pundimadi hoto yettomi de amin tawi ka bujjitiɗo a nawarta kam manda nde hoore wanene jofde guertode ko oɗo reynomi tan joni sa ɗuminini a ƴetti ndiɗo ndamni ndiɗo on ndindam ndi e jawdi ndiye e guweri ndiɗo en yeehe mbuso wonami nde amin mi andani tawi ka kangal a nawarta kam kañum tari mbuse ko sa dépend en haɓɓone worso mbiya ala no wayata ɗum ko gojama an bujjitiɗo mbiɗa o ko kangaɗo o heddora wona naworde hakkude ma e oɗo ko pusappo pasata an ne hani won andi ko tagui ɗum an woni kaw ma ko koye galle he desaɓe somi hanga kam e ɗum mbimi debbo so tolnima joom galle mum foti ko urde lati kono min mi andani gartade ka jaɓɓuɗo kuuɗi pucciɗata comme mayre to gonmi ɗo allah no seeɗi anmo lowrata ko o noon an mo gandanɗa hoorema worɓe moƴƴuɓe aljuma fof pembat bahe mumen pewinto kono hay ɗum dañetake ma aɗa jagguiɗo wude salamu aleykum ali baba kumbunar ayi ko jiiɗa prix so waddama tan ko ɓuuri ko 50 ay debbo ko ni wayata maɗawde ha an baba galle ko ɗo cowon so wona nde tekkere leppuni waratami ɗo gulali guila subaka ha joni onon oɗo galle hay sinno neɗɗo yiiɗi foftade hen wawa yimɓe ñamata jarata heɓatda hen gulali ana fota hewde haala e galle heede farsi guila totteɗa dépasse jaltuɗa oɗo galle min ñamani min jarani so wonani Allah e min o tawata ko baba galle ma yi baba galle baba galle kay koko sankino ka an artiri ay min ala o kaldan mema ko mbaɗɗa ba duuba luɓiɗo Michael Jackson ko min ala o kaldan mema si an baba galle mataw an kam ɗum wona haalam an ɗo joni basɗami no yaay boy wasirte ni oɗo ara tan jaggina wutti narsiɗinaɗo to gona e haaldude e muɗum aɗa ka yaay boy o ko coof sinno ko ligo an mbiyeɗa ko got debbo yo jogo salamu aleykum jogo ñallere jaam koɗa ɗo e tan no lange lange ni ko ɓurnomi jogade ko waɗan jogui ɗum ka jajjidɗo noy awanne o hoore wane no boros warron ko ɗaɗa ko mawɗum kay mbiɗani o latide ko France ummi bon heure ana o uranmani non heure ko ŋemiɗɗa ɗo ñiƴe mbaɗe no koyɗe buuɗu ko ala ko welanma tam wallahi barigal so heewi deƴat artugami yo iglu bagala gele begele gulu bigili akala bugele begele gululi ayi lowre janomi ne ha tawi toon ngaari e nagge wonge nan toon ñagge wonge nan toon nagge wonge yeehi oroyi waɗi ko wela at ngaari wi ya oroyi dippalal pot ko beleɗa pot haade lowre nde nagge nge e ngelo ba e nagge nge ɗon e ngaari nde lowre nde kadi pundiroyi ha pundiroyi ɗuminini ɗum ɗon ha ɗuminina ɗum ɗon ɗuminina a yetti ɗuminino joni sa ƴetti ndi ɗon damni ndi holɗin ndi subaka mo wiya ɗon damnide ko ɗo mi yiyani ɗon dam e ndiro jawdi e guweri ndiɗo to woni en yeehe mbuuso an silla holko gandumi hen silla an a hulana hersani mi wawa noon waddude kaari ma e kaari fasi e oɗo galle mi wawa de e haata hen min mi wawa ɗum ɗo mi haldata ma tawi ka ƴoƴƴo ko mbaɗɗa ba juufe jofde ñaaki ko wona kañittate mbuuse ko ina ɓone worso ala no wayra sa dépend mbiya o samori joni de joni kay ko mawɗo o ɓeydi ko bujjitade no ma ne mbiya o samori wallahi o samori wallahi o woto tefto o a heƴade muɗum an wawi ɗum nder an wawi ɗum boowal min baba galle aɗa ko welimi hen min ko an woni kuddam mi sumata mo yiiɗi foyobat ay wallahi mbiɗo weltema min weltema min sa waɗi ni a waɗi gauche a waɗi droite mbiɗo welto o kam nde haaji fo riiɗa e men nayejo woni ɗo ɗaɗi wura jawura nam jawura ko ɗum woni e arga e jawura daro ma ko hande ko ɗum woni
Baɗoy sees kanko ko baw daro noon daro hande eyi ñol dowo eyi dowo eyi jol o ƴetti bayma ko nani e guesam gesama coppumi fof bey sappo e jeeɗiɗi coppumi hande mi sappanmo kongo hoore a waɗi bone an kay fa an ɗum sukaɓe jaran woto hulɓini yimɓe an so tugolel daari ko ko jamma ɗanta fo artiri ko seeɗa an kay towi mbimi an kay teƴƴu min woni joom wuuro mami samrane teƴƴu eyyi to ari ɗo mi heɗo hello e balɗe makko ko ɗon darɗo argay tone pafo joom wuuro argay joom wuuro nam joom daro yo daro sa darima aɗa walla e balde ma daro yo joom wuuro yo ko arro ka ya daro to manna yo arga ala argay joom wuuro argay ala yo daro sa darima mi aɗa walla e balde ma yo daro mi yo daro joom wuuro yo daro ana ɓaɗaɗo ɗum fuɗi kenkere koni yotto ɗo mbima baɗo kalir he ko arro ka ya daro e mo onon mari ko min tan nango toon an ɓuuri hangede ɗum tawi min nangoma ko pako jaggumo towi mbimi ya deser an salamu aleykum an jol aɗa wawi taɓadde joom wuuro eyi o toñi kam ha yeeso Allah ko watma o demowo eyi beyam ne foti nadde en guesa makko o nanga beyam foof o hirsi o hirsi beyma eyyi pullay noon ande ke an guel waɗaka parque aɗa waɗi guel kurugel belguel wuuɗirde an ko saabi bey naata e guesa ma tan kirsa bey janane ko tagui ha towi wallahi ay o sellani nokku belani beyɗi pourquoi kirsuɗa bey janane an bey makko naata e guesam eyyi coppumi fof ha made bonɗe yana e muɗum taw haali mi soppomo fini pourquoi bey maɗa naata e guesam eyyi deƴƴu pourquoi argay aɗa wayno kellew ni argay an annene kaaliɗo annene a waɗaka barke gaynako ƴewat jawdi mo ko mbatmi ngeɗo koye guesel mo wuuri sa ƴetti peyma nande guesa ma kadi an waɗi heccangue cumballo ari ɗo o wi peyma bonni sakinima maayo ren peyma ɗi a ayi an joom wuuro welani ha welani kono ka naafigue neno ka naafigue wala ar kam jaasi ar joom wuuro wallahi ar sa armi waɗayma 5 pon reta hirsuɗo hoorema ar joom wuuro ar an naafigo ar ay an kaalido kalmo wiyade fa ɓalejo rewdu wonko ɗaminema an oɗo ɓawdu reedu ha ɓurti o mo ganduɗa ko miskinelle e nelaɗo muɗum ne woni debbo madema daña ko hen wuuri an oɗo jurni ɗeɗo laga tan wayno kelaw ni jagga jawdi ma nanne e guesa ba sinno ko min wonno ko an kirsami ha laaɓi mem leydi an nafiguene diwma an très bien an o baɗo no bonno ɓoraɗo so neɗɗo remi guesa mum wawa rende ko nena yadane wona ladde ha bejane nata guesa mum sakane bonna nafiguene diwma ko on bonno ɓoɗa yo o wari joom wuuro kaaliɗo wallumin ala kaaliɗo wallata so tawi o jogui laɗu noon ala laɗu wallumin talowol ngol annene jurni lagaki o ala jogui saare an kam an jogui jaati i wallumin hatta joom wuuro ɗo kanje ɗo nando way fatmi habbita fat la ilaha illa joom wuuro wattu mi habbiti wala mon piɗon ɓanne jamɓere ala wona ɓalle ko palat wona ɓalle ko palat mimi ko ɓanne ko tefi wima palat neni ko palat bana mari taw ɗumini ayi loowi janome nde ha tawi toon gaari e nagge ndamdi dogi naati toon jawdi dogi naati toon kadi pulliri ha ruminin ha ɗuminini ka jawdi hoore ma ne mawni gallaji ma ne juuri aɗa heewi leewi
bordoji kuwata mbe ngoyata kandam wona ka jawdi andan ka jawdi bordoji kuwata reedu mane mawni hoore mane mawni mbe ngoyata onon fof kon kulle hay ande guure anden ka dammiri bordoji kuwata onon taroɓe fof gonɗe loore wotere ñamdaɗo huuɗo ko o dore ladde de reedu ma hewra kuwa tamate bordoje ɓaleji kurum reedu ma hewra kuwa kaaƴi bordoje ɓaleji kurum wadde nde o to yone ladde nde ha wadde kaw somo wi ndiɗo damdi e ndiɗo jawdi e goori ndi e mbuuso tan ala eyyi kaw dole kaɓan ɓoccode dole gosani haako wadde ka ñittate mbuuse nde mon fof andi ko mum totti goɗɗo gueɗal mum muñani goɗɗo ɗi kajje hen so ɗum ala ɗi kajjirani wona wadde ko sa dépend ina haɓɓone worso ala ɗo wayata way ay o mbiɗen ko kangal ko haalata guila tuppude subaka o wi ko gawowo ndemowo gaynako jiiɗi yumma e baaba saabu ɓe goni wuuro oɗon mbarodira tan bone keselal ngel bone mbeyonam kon bone lanam ka haɗi gaɗon fair play jiiɗom yumma e baaba ay jom wuro yarlo mi jaafoɗano yarlima ay o mo mbiyeton ko kangaɗo fenen goni hangaɓe saabu min ɓoɗo foti muñande o demowo saabu o demowo somi woppimo min mi yahata minen so kankone so woppi kam minen mi yahata wadde noon yarlo mi yaafo hare gesat hare gasi hare gesat min gasi lappe gasi yaaf ala oy ho famde mo tan ɗum yaafumi law ko ñaata fair play ndeysan a jamama mi jamma ala o ko ɓe o wi oɗon ɗiɗo marié marié teɗoyelgel o wari dow wuuro ala kadi o la ilaha illallah gasi min oppoɗe wonde ko tidde ar merci e jarama jom wuuro ñallame jaam merci a jarama ndeysan jambere e nan ga arga min nat o yo ar mami holla jambere ma ar nan ga way yo ho e ar tan barkallo nan ne sigi ɗum ar kodi kon ami yimɓe jali tan mi kode hande en kersi saka min noon te ganduɗa fasi ko mawdira guila moƴƴel gila Allah nannimi e oɗo galle o bismi mamami o teddini kam ñande fof ko min ettata e makko histoire uji ɗi ganduɗa fawaki hay nokku te anne baba galle balleta kam hen faati mawnam yernomo yakon awata min ko gonga ni neɗɗo ardirto e galle tan ko ha jaɓa wonde leydi kadi ka miñiraguele moƴƴel eɗaɗa jaranno renndini men ha mi yeɗen mbarodira ɗo hannde kadi mata anda har men enen ɗiɗo moƴƴani e baba galle yimɓe ɗiɗo so ndendi gorko piccat jalda so gorko mumen yalti yeehi ɓerde mum deeƴe liggo daña artirana ɗumen baba galle koye mbaɗi ko fewa mi mbaɗan tugdude yeeso ma hay anada yarnoɗo oɗon kay min kay woni ɓocconde min besɗon no sondani ko min kay renndin ɗon kono mi tuubi mi wonta wattude oɗon fof fote am hannde o aha ko min waɗi erreur ɗum de somi heedanima mi woppima tan mi waɗi ko boni wallahi mbaɗa andi ɗum kay mbaɗane kam no hay soko suppu komi libraɗo suppu eyi suppu tan moƴƴo aha so dañama wallahi suppu kam temeddiɗe addani ɗum silla arsaɗen gottoyar battari kay rufiyatina i wiɗo suppu asa balla mballe men ɗam wona wiyon ko min tan woni min wona hay goto wona min leñolam calɗi tati tambiɗi loonde hay hen woturu fotani ɓurnede wonno ɗum gari so woturu manki loonde jooɗotako ete so kala foti yo shoori mo mbaɗa kala dow ma fanan minne Asbal TV fanan minne dergalle babu
Mitampina dergalle babo Boda wangbe korgulado dergalle babo Boda wangbe korgulado dergalle babo Bernabene Mauli di Cuomo Gianni Corena Muri Vayatani Tulay an gila suba hajon ko don jarda woni hu an tulay an khulana hersantan liggey kam sa wiyam dum to day warda makko ama jawida ha tulay arga jojin ani maniya mo bodu ko mako mo bonam ko hunu ko wala wala de aku tay mon dane di tulay ko tay mo rewdo timot tim Pato wala anani ka yidi gijiraade jiloyda dum tullay te woro ha tan labi didde take de yola bide ya der na tawaga ko gidama de wala way ame tawma da way oh bayo bayo moy mura babura Ango batay galla me attention e chule gorel tewen jogimi e pika sagara ko ngal mangal on natudo tulay dekki hol badde moni boy an ko dum ko fulay galla me hol tiro tulay mo gonni madi sabu an mi yida ngoya sa wuy ran bendam de dillat halde yam hol pidom ko woni goggo ma fima goggo ma non tigi rigi yonti o ande cikkamo min mara jalana mara no mo murta ay goggo ma non ko handen piel mo am habi ubba mo wara mi ubba me galle taw hay gottinani sabu an ka berndam so neddo memi mo ran memi kam wallahi yow hande tan non gandara tigi anade wodi yam goggo ma yawa himini e pi dum sama wara dum ko ciagala mo wada dum o mande watta dum yesam siddo han gomo ay goggo ma dum ko ka hala woni angel kudo ngel lawju ka hede an tefero kudado gila jibina bi narme halkede lawju ka hede be on girma gil kude les wala kadam suudo lawju ka hede silla ko addi dogen sax ndarto den ko darde on do sax bal tawana yewter silla wala do tan mo do dari mo do kabir gam wadde hormo kabir ni ne jahame de to ngacci mom ko dum haari kam kay hebar andi am tulay ala tusan bar jogin mada immo ko yimmi musilla ko dum lijji tumi min moji adandi kam tulay ko kira ko kirado kay mo Allah wuri tullay ana woya ha yumma may wallahi awoya ha ba manati danji ligge joni kulli daño solay ni ko problème hay no gas ma ronka dañja ale xala wul mo adon an tullay ko men ngi woyde tullay hada mako woyde hada mako woyde ana o woyra ma kay so wiyo mo woy ma mi wara mo wala nafoore nafaare wuro nafaare ladde ana wawa duntude a wawa lowjude so wona ñamde botan dus tullay o ponno ko hirsude moni wara tabe talmi tottiya gayneji gonni korko amdi ay din jida ko dum ko kiita ko janda min ko mi janodo grand place mi rewori do journal do dino sode soleil kono mi gasi woyo non jaw coda journal silla on dañjar coda journal do coiffeur do tamu nogas mi no yir sode ni nanay nogas tamen do coiffeur
an noon hankadi ƴewarma yam timmi mi fawanma noga si a soodo julɓe moyna silla jaggaɗo soodo journa te aɗa jooɗa fittani sundu a wertani mbinom somi arti mi fittani contiɗi noon mbinom somi gañi huppa ɗum aƴƴaani samara jaggaɗo soodoya journal te ala nafoore hay liggey moƴƴa ala silla daro darab gaya ay onon ɓeeɗo hakkude men e galle he haydara mi rokkata on an mbaɗoya liggey ma te an komi dañowo hoɓɓe jawɗa dasa gallo yo laaɓ yo wi ceer mi yiɗani hay mbubune terrain ɗo te soɓe gaari aɗa andi place ma paya toon an yawno gara saɗa wuppu contini anani so wona ya mi yahande ala o kadami o boynaɗo ɗo eno jooɗi kadami aja Pulaya horo way sa woyi tan goyna kam ay ɗum ɗo ko jiiɗa aɗa ni wona mere saabu min no mbami horsindemo ni eno mbami yiddemo ni oɗo so darima tan mimi nattat wonde min kono noon ɗum ɗo ma gas ha wiya ceer baɓoyam yerlomi yafude saabu an wonkima forani huɓɓude nde tawno yumma liggimɗo ko gandanɗa hoorema a tampara kadi nuskata kala ko mbimami bonani andu tan ko nanno ɗum e butel kono joni inchallah mi yalta joni mi yalta e butel o an ponnoɗo wonde sandu mi ɓaaro e dow ma hande sa woddi piijal e yeesam inoto koccumi onto wallahi haali gonga min hay piical ɓuuri ham nafoore hande oɗo kanga kono noon yo ɓennema deeƴo gorko ma yeero ko affaire criminel a kadi ɓaɗa yogal reedu min ɓuuri ɓawlu reedu min ɓuuri wonde criminel ay ko waɗa ɗoyna ko o yiyata barke mum o mowur hawmaya ñe o nanta ɗum e galle he o dañira ɓiɗɗo so Allah jaaɓi saabu min ko min rokkaramo ɓiɗɗo ko mbaɗɗo planning eyyi ma waɗamo finir oɗo hul planning ɗum fof ko gonga baba kono min kam poɗɗo dañde ɓiɓɓe baba mbaɗa sohli miñiraɗo baba gonga gurdam ɗam no muusi kono kadi dewgal kadi ɓiɗɗo ko hen wallahi ko yumma tan tottuɗa kam ɗo hen yumma ene yinno kam ene yurmino kam ene wawi dewgal ene andi aduna ɗum tagui ene mi yiye haalpulare ko joyi konngol noon Allah tagani mo warata kono en tagui mo hoynata ɗum ɗon ene laaɓimi an a yaftata hen saabu yumma liggimi ɗum e galle he sa wi mi mbaɗa waɗa planning noon saabu mi andu oɗo so dañi ɓiɗɗo nafata debbo piyo joom galle mum so jibini nafata lorlat tan so tawi ko gorko wonan ko bandilowo tawi o couraji programme ƴettotoɓo mawɗo so tawi noon ko debbo wonata ko caga anani ɗum tagui mi yiiɗa dañde makko ɓinguel kono ko barkintelo ko Allah tan andi ɗum programme Allah anda hen e nder eyyi tawde ko noon kam momi ittu tawde jiɗɗa tan holmi teftomo mi wasa teftademo wadde tawde ko noon anani ya lawƴu kaahe ɗe mi yaaha mi fittoya mi wuppa comci ɗi haade makko arde koye ɗum ɗo joni gas aduna juuraɗi min mi wawa wuppude babo en no wuppa mi wawa lawjude babo en situation oblige ɗum noon lawji kaye ɗe lawji tan mi foftimma il faut peccen golle galle ɗe aɗani peccen golle ɗe lawji tan mi fitta min fitta Sino kode jambe, sino kode jambe, aduna wayatani, kono kuli nasu, bayi kati mauti, kalaki tanuru, mamet maide, mitambino, nergale babo.
boda wonde gorgilaɗo nder galle baabo ɓerne ɓene bawɗi jikuyomo jani soneno murino wayatani ene Gonok layla sama yaay duduno aya wona resa e galle he ka ɓiɗɗo e nder galle desaɗo e galle ne wuññino dati mum o yo liggu ha an aɗa foti janggude aɗa foti wadde hunde fof aɗa woni galle tan aɗa watti mbindan mbo ala salaire ha hay liggeteɗo ɓeyoɓe dañata waɗata ni an o bone ko woni ha an tinno hoorema seeɗa tawɗa fo oɗo fittata lawde ɗum ko jam ko min woni suufa e galle he mbaɗi foti wadde Tullayi to balal ngal won balal ngal to woni jolat he mbi ko ya woppo pittirɗe ɗi woppo pittugol ngol he o ko debbo gandoma ni daro neɗɗo wiɗo wattuma ba daro ɗo kaldana ɗum gonga woppugol pittol ko woni ande kam mi jaboma seeɗa mboɗo sikki a wirtaki koreji ma e lawol heede ɓe ka mi ha haalnade ko ga paaɗa e oɗo galle koreji am neni ala namdaki Tullayi jimi ɗo Tullayi argaye yettomi o mbaɗano jogo sukuñini yettomi Tullayi argaya Tullayi kagal o timmini gandama ne dartoɗa ɓuuri ko ligganduma ko o rasere ma wotere hañani e muɗum sa ɗoli ma wiyo ɗisene leydi tan wakkata jam sumiñaɓe de kadi ɓe yo Tullayi kay an Tullayi mo jawiɗa an o so haali mi haali ko poɗɗa wadde mi nanani haala muɗum arga wona min ode muɗum hunuko mako ya fami sukko aɗa mawnin ko hunuko Tullayi ko ɗum woni ko ɗum woni kuude turaɗe haɗa yoora yataw yalti gallo nani an ko bamma suusa wadde galle he koko ɗum mbatta Tullayi ƴam jatta galle ɗum han ma jibinde ɓe wonno saɗa wayno paaɗo laffere ni wonno ka neɗɗo dimmino ɗon e bani longere ñiiri Tullayi ƴeew heɗomi ay min hoto wayanam hoto wayanam eɗa ko bojji tan guurɗa waro lillahi horonanomi bojji ma e joni ande ko jimmi kawma wiruma yaar galle anani joni an jeehan nafɗa kawma sa paari gara gonta mbindan wala jobti jeeha jen gara ande ono wayi sa woya waynatam oto way ande joni suusa wiide kocci alwal ɗe becce on kam joni waɗe entraîné tan appuyé avant sélection onon kay joni yo Allah suurem boy kocci alwal ma pitta ɗon onon noon mi nani kon nattude sakkade almuɓe rewɓe asme balla so wona goto mon hoyɗi rawane ladde no riddi ɗum sino yaltina sonnel cakko de wayi an tey ana o yaruru ses anmo min jaɗɗaɗa ardiɓe noon gujjo toreaɗa ne watte mbiɗa nga wuudi kam e joni on ɗoftabɗa hen yahande he yew ayi ganduɗa ko ngal ñande anda tefede funte ni kida yimɓe jam ma ɗofta mbiya yaha salamu aleykum aleykum salam ceerno Amadou mbaɗɗa aɗa selli jam tan gay nda tompen mawɗum alhamdulillah machallah ko faama wallahi no mbaɗɗa mawɗum kay a joni ɓittiri de ayi wallahi ndeysan mbaɗɗa e tampere ko noon neɗɗo ñagoto Allah ko mawnude e ɓeydade o oɗon gar o de ko denno woni ɗo wiyete ko Tullayi Tullayi ate mo meeɗa affaire o wallahi ceerno Amadou wona ɗum ni mataw kay kono yitama ɗo ko beftilɗo andi wiyete beftilde ko ko ɗum woni wonde woni koye gorguilaɗo bonɗomo Allah boni haqqille kon fuɗɗi yaade Tullayi bisimillah joɗɗo ala argay ndeysan moƴƴi on ko fuɗi en argay joɗɗo bisimillah argay ndene gay
Hey, that piece out of what they're better. That's harder. You know? And the dog, I'm going to read the highlight boy, you know? I don't believe the chicken time. Don't go. What did they wait? Don't go to the Okay, what the car and no, no, they can jump to Nango. Japan, I'm going to read that or putting here the mama. What do they say? All of them, they can't come in. I think you am the one they go gila. Hayar go gila do gurinet. Hayar de go gila do gurinet. Wallahi. Ala sharnama. Sharnama. Ya min bana wonde jagra bo jamere ya walla no leji. Ala way. Isa way ma sa non bo jamdi. Dan baye for let. Kita no sonari. Awaje to wona ko mallu dal. Kono la way dem botti kay hego ramen to. Gurum dero tan. Agrim ko. Pesa. Ko ngay ne yurmini kono minene boji di mi yiru gitta damen kono na bede damen boji. Bana gongo mako kam mi jaga ko na yummo ko accaani. Ala kanko ko sey dal. Kanko Yalla njordoto go mayata. Wala yonti maya ko gayni maya. Ndeysan. Joni canama jinnon tamar ma war ko balluɗani kam mo ben ci jama der galle he sabo tampino fe inchallah ay den golle mi accinoɗe bo kono ko ka ako berdam de heccidi mami wallumo ndeysan wona hay goggo makko hay asle ballanaɓe dokkat mo jam saka goggo makko ayode min wima noon de hooli ma Seydi Diallam kala mo dokkunda mi yi hen jam ma rewde kal kurko min de ala ɗum tiiɗi so yeehi yo haɓɓun yo wanno ndiyam balɗe tati ñande nawe ɓerde o itta o haɓɓa junngo makko nana so Allah jaɓi hay wuro ngo rokkat mo jam saka goggo mo inchallah wimama a jarama Seydi Diallam waɗiri saabu Allah jonon nonu yaranno ala mi waɗiri saabu Allah ala ande mi mbimama ala Seydi Diallam ala accir noon ala ande Seydi Diallam accir noon ala ñewitiɗo Allah yamata Allah yamata ndeysan yaram kay uma ñehenno ummo nan tara hakku kam fiyam la ilaha illallah muhammadu rasulullah ballamo e gufuye noon beele o jogo ko joguiɗa ko wona ko heege foñi ɗum ko ari fo ñaama banda men mbatte sakkade noon rewɓe ɓe almumɓe mboytima de on nani a mbiye eyyi tampata fiyede min mi haali hawni kon ko watti muuse lay imo ɗo a koɗen mona ko hoorema argay ko hanma fitu ɗoɗogal tullay ɗum woni yimode wa a jala ko woni ande komi kiji tullay alhamdulillahi rabbil alamin beltede mi weltima beltede mi weltima beltede mi weltima beltede mi weltima beltede segere weger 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 min de mi yetti yalla way alhamdulillah web wawer ɓuuri wawde weltanimama de machallah kadi woni vraiment hande galle ma waɗi sabar ɓeew ni ne gaɗen Papa, ah papa, ah gogon ko yaltini salminango. salminama ah weltima hen de kadi actrice ndeysan ngo salminama no way woni Wadi, beltude. salam mi famay a faami kay ah ha ƴettade mi hande o ƴettimama ah Allah fof ko waɗat
joni noon caggal ko noon way an ko jiɗmi kalna kam ono wiyete ay a noppu cinéma yagal magal an o min mi jibini ɗiyam mi totti ɗum inde mbiya no wiyete ano yawi nayi wudde silla kalnan tan no wiyete inde deftere nde ayyo ay oɗo mbaɗa softe haalde inde makko sabu manane no mbimami nden 73 komi gala gonnoɓe inde makko gaye 90 kirsuɗi eyyi so jiɗi so watta gaye 50 a faami barmeji 90 ñiiri kosam inde nene ɓenni nde 1 mois asde balla ala gocciɗo ala kirtude saabu hirde nde wel anani ɓellimano jooɗi jooɗimi o wi silla argay garmi o wi ñumunomi ɗo e inde nde oɗo ko banam debbo innirtumomi mbimomi ko tullayi amayi an toon battiris a ƴewra battiris ma o silla hay batir gon ko ɗo yaltiriɗi fuɗɗi ɗo yal an silla ɗum ko woni ko annin tan heɗomi gay argay mi haalanma sa pari mbatta hen pétal bama onani hay bama nin jogui pétal babam kam tooñi babam kañumne koko wawi yaade ɗe junni lagaji e lekkoyɗe bou babam noon faya ƴewta jam ari weltima e darde mon nde alhamdulillahi rabbil alamin wallahi babu e wona ko jam kam ko jam wallahi machallah ɗum moƴƴi ande joni ne heewi yaade ko noon alhamdulillahi rabbil alamin wallahi wona ko jam ko jam oɗo dennam de nan tanan rewe yam ara jeehen mi anda foto min fay to paalo namnama kaya mon wima to min fay ɗullay holmuduɗo indande baba asamano jiwri ko digali mo ranande to hewmo ma jikko ɗon noon asama watti jiwnide wallahi ko asamano asama watti jiwnide les asama jiwnide les ɗo sadu limami an jehen oɗo bon hay babam ne ko ni way alhamdulillahi ara jehen mbiɗaɗi paɗo ɗullay célibataire kam so sankima duwantani yetare yo Allah yurmo yetare yo yaako ala ba calade no waɗi bibiya aɗa ko guirtorade kadi aya ko an ittora ala an amadou hono neɗɗo arirte ma holluma jahre mum ɓeyda ɗum jahre bisimilla joɗɗo avant tout gas saɗa wayno haalde amen hande ko minen kalata wona an kalata minema noon keeɗi eyi heɗomi tan an min mi adda ngello dendi garam ɗo en mbima ya walluma hunde gandanɗa hoore ma mofɗancu galle mabɓe jaam dokkama hunde nde gandanɗa hoore ma gorgo makko yo bam makko yo babam yo galle men fof nana looƴo ɗum ko jaam ane looƴo eyyi ɗi soɓe looƴo mi yomi jawtitama mano ko sanu sanuji sanuji han haalaɓe de ɓe looƴaji ceerno kamɓe fof ɓe goni koye ridde babam kawam goggam han haalaɓe ittu diiɗe ɗe babam ala hen de anani aha yoyoɗo ɗonne han haalaɓe ala ndiɗa ala yoyoɗo ɗonne astahfirullah an ko ñalta ala jarami diɗe bammo nen amade la ilaha illallah waɗi jande kalda jardude hande diɗe mawɗe nanen galle ma diɗe bamma amade fam fof ko an fof ko an fof ko an an amadou janene maɗe mappa an babam wona gueɗeɗe anani fof ko an ani o ko sabotago waɗe wadde min wallahi somi honki waɗeɗo paɗe mukki ma darto kalda e men astahfirullah subhanallah ceerno jari ha hoyri koyre mawon ko ɓuuri ɗum
awde ane wunyimi gitta ko mbadda tullay ko ande daga wara kaw makko sama ko rito bobu ngeen woni ko hebi ko ala yilo jam haaji wona artema woni ko yam ko e jore wi jimi andande haala ka ko juutanno e ko rabbi dan no ko fof bari hawjil to no jam hebe bona he ittu ko madda tullay ko Agora vai ter por aqui, sabe? Ela me diz que eu mas é que ai Mata aqui, sabe? Você tá rindo, tira de seguir no bola. Ben ala mo nyemi haalandam hetti do hena mi haala ma min mi wona odo de itta ko madda ko anani wala mi naw ma Salam alaikum. Sagal fongel bi. Deki ko hono bari day. ko woni mere mbar mbimi ko ya ittu wala mi naw ma police Bi tal ko ru hono mbadda ha kapda. tankurum du nani To kadirda wala ndiyam. mi waɗe ndiyam balɗe nayi mbiɗa mi looto hen ko heddi ko mi rufay demagal mi haɓa tarkumi we jungo ñaamo nani Ande bo abonde asne bal. Ko ni tulla ya woni ko tan. Ni mo woni. Wan. Ande bo. tarkuma nan ɗon Ande bo ga yo do sunan do. tarkuma nan ɗon ittu ko ɗum babam ala hen hande ala hen janggo walla mi nawma e lawol Ala on kay tum ko sumi laral tawa. Tullay. Bandamen. an aɗa wawi ɗum ittude walla wawi ittude Assalamu alaikum. Ittade kay ko mi bokkani no ade bokki kay dalali. min ko holla haaja men sa bokki min ko babam woƴin aɗa itta walla ittata Ni na wa bonirde ni salligam. Tullay. lawol panumani yan yam manda wonano bandi sa Walla bot sangara walla bin la walla nyaama. Kel dasa. Dargalle